jamgeno waali fini weete men yen jeslaari 1 bowtu ujunɗiɗi e nogas e nayi ina hawre jeenayde hoddaru ñere temen nayi capannayi jeego fero coñce e taarindi Fuuta Tooro nden neɗɗo arata ceɗ ma pulo gaynaako ma cubballo o wontanno ɗum e fawaade jikku makko baawal makko ma e taarindi makko gonka maccungaago ala fof ɗo fawino wonde maccuɗo fawino ko e batte golwole ina wiye haal pulaar heewani uujde tan majja so tawi tuma kala omo waawi ŋurde baar leele nder jamma tawa leelawal 14 toñodiri e duule sari ndogu mum e windere hono no windi yanke darti yanke ten Yusuf Gueye wiiri jimol gooto ma keewal ummo dingole gole unude nder yeewende nguron dowri tandino ñaañoru goyowol nder deejere durnirde daande ƴellittonde yaada e jimɗi ndiwri tufɗe jalbooje caafe naange ɗum fof wonande fuutanke ko hunde dillinoore ɓernde hunde huurinde niɓɓe yeewende kam ciftorde ummiide e to ɓuri luggidde e fittandu neɗɗo ngu ɓesngu gila e teminanɗe limlimtinde ngu tuubakoɓe inniri Tukulor yaama taw ko sabu ɓalewol tengdugol guri ɓalli maɓɓe addaniɓe sarade e dente pawiɗe e kinde e pine addaniɓe jaggirde donaɗi maɓɓe dendaɗi ɓuri fof kam e yiitade koye maɓɓe wonde yimɓe mahiɓe e ñamiri kaytundi nder diƴƴe maayo Fuuta Tooro hande o deltingo dow dendaɗi ɗiɗi Mauritanie e Sénégal jogino inde wonno tigi ko namandiru leydi ngalɗundi hedde teminanɗe 11 biire nde wiita Tekruru honno e mayri adan ko seereraɓe e wolofaɓe e soninkoɓe jillondirɓe e fulɓe ha jibini ko wiyete hande haal pulaar ko duttorɗe jangtaɗe ina kollita ko mawɗo manna en waar jaabi njaayi sari l'islam nder tuudu ndu caggal nde o fooli jaogo en ko kanko kadi wawni ɗemgal fulfulde e dow yamirdemo moni kala yo haal pulaar windande nde ina jokki kuɗol Ibrahim Moukhtar Sarr mo ɓokki sarankoɓe e dane ba Saydou Alassane mulli fulɓe duɗal pulaar murtuɗo Joob yo jam ñallene nder hen